الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. آمين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. En jarna mo kanko Allah, weltanoo mo e dow neemaaji makko, e ɓure makko, e yurmeende makko e hoore meɗen. En seedo kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. Dewal tawata nafitoray on tottuɗo haqqe muɗum, darani ɗum e hoore goonga. Dewal tawata lorroray on mo yeebi ɗum, jonnitaali ɗum haqqe muɗum. Kanko Allah, o alaa nanndo, o alaa kafidiɗɗo, o alaa hawtidaaɗo, o alaa yeruujo. Ɗen seedo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko nulaaɗo Allah, jiyaaɗo makko. Ɗen seedanoo mo yottingol nulal ngal, totta hoolaare nden, laaɓana mofte ɗen. En toro Allah yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden fof, e sahaabaaɓe ɓen fof. Yo Allah juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, en jokkito darsu meɗen on ka siira e nder deftere men Rawdatul Anwar fi Sirati Nabiyil Mukhtar, nde hino wallifii ɗum Cheikh Safiyur Rahman Al Mubarakfuri, rahmatullahi alayh. Toro Allah yo Allah yurmin mo, yurmina en, yurmina mawɓe meɗen ɓen, yurmina karamokooɓe julɓe ɓen fof. Wallifiiɗo on, rahimahullah, hiɗen fewndudi e makko e ka tippagol wahyu on, ka fuɗɗoode tippagol wahyu on, ka wonugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam annabaajo. Ɓaawo jantanaade en jikkuuji e neediiji labaaɗi, timmuɗi, sollituɗi, ɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam njanɗi e muɗum, mawni e muɗum, wuuri e muɗum. E o jantani en wonde ɓayri ɓe timmini 40 ka duuɓi, Allah subhanahu wa ta'ala wanno e maɓɓe e añugol ko yimɓe maɓɓe ɓen fewndodunoo kon e muɗum e ko wiyetee dewal, e ko jokki ɗum ɗon e jikkuuji adunayankeeji, sabu ko ɓurno e ɗuuɗude kon e majji hari wonaa moƴƴuɗi. E nder ɗum, Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yiɗi weddagol. Ɓe suɓino lewru e nder hitaande nden, nde ɓe weddoytonoo Gaar Hira ka fammeere. Ɓe weddoo ɗon lewru, hara hiɓe rewira Allah batte diina ko hedditinoo kon e diina Ibraahiima kan, alayhi salam. Ɓe woni e ɗum haa nde Allah subhanahu wa ta'ala o muuyinoo nden, o immini Jibril. Jibril ari tawi ɗon Nulaaɗo alayhi salatu wassalam, waɗi ɗon annabaaku ngun e makko, tippini wahyu on e makko. Fuɗɗoode wahyu on ko atti tippaade kon e Alqur'aan on, ɗum ɗon tippi ɗon e nden ñande. Ko ɗum woni fuɗɗoode Suuratul Alaq, aayeeje arane ɗen jowi. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Jibril janngi ɗen aayeeje ɗen e Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Nulaaɗo nani ɗen ɗon, hunji ɗe, maanditii ɗe. Himo jokkitana en ɗon non hannde kadi. O wi, "فرجع بها." O wi, o ruttodi e ɗen aayeeje ɗon, kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. "رجع بها", o ruttodi e ɗen ɗon Rasulullahi, Nulaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam. "يرجف فؤاده", hino diwna ɓernde makko nden. Ɗo ko e soggande nde neene Aisha fillani en nden, en ɗo wino en joni en heɗo Nene Aisha fillano en, ko nden ha hen o won soggude ɗum. Nene Aisha wi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ruttodi e ɗen ayeje ɗon jowi, tawi hino diwna, ɓernde nden hino huli, hino ɗenƴi. Fa dakhala, o naati ala Khadija, ka suudu ka Khadija binti Khuwaylidin radiyallahu anha. Fa qala, o wi'i kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Zammiluni, zammiluni." Suddelan, suddelan. Andi neɗɗo si woni o heɓi kulol, e sayeji goo ɗum no wontana mo, si kulol ngol tiiɗi haa diwninimo, wontana mo janngo. Idan ko sifa on alhaali ɗon heɓi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe hewti ka suudu, ɓanndu no diwna, ɓernde nden no pippita ko tiiɗi. Ɓe wi, "Suddelan, wallelan heɓa kum suddo." Fa zammaluhu, ɓe suddi mo kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hatta dhahaba anhu, haa iwi e makko arraw'u, kulol ngol. Fa qala li Khadija, on sey Nulaaɗo wi'i Khadija, wa akhbaraha al khabar, tawi ɓe jantanike mo, khabar on, ko feƴƴi kon, yani ɓe jantanimo ko feƴƴi kon, ɓe fillanimo ko feƴƴi kon, on sey noon ɓe wi'i mo, "Laqad khashitu ala nafsi." Mi hulani hoore am. Nulaaɗo maaki, hulani hoore muɗum. Fa qalat Khadija, Khadija jaabi, "Kalla, oye, kalla," o wi'ugol wonde, yani ko riiwugol haala. O wi'ugol wonde kulol alaa ɗo, wota a hulu, hay huunde heɓataama. O sonnaajo Khadija radiyallahu anha, ko sonnaajo marnooɗo hakkil. Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi fii Nulaaɗo muɗum on sallallahu alaihi wasallam e baŋŋeeji ɗi fof. Moƴƴini mo ka mbaadi, moƴƴini mo taw ka iwdi, waɗi mo iwdi ɓurnde moƴƴude, moƴƴini mo ka mbaadi, moƴƴini mo ka jikku, moƴƴini mo ka needi makko, moƴƴini haqqille ɗen, elti ɗenngal ngal, okkori mo kadi ko wiyetee ko wondiɓɓe. Sabu ko wondiɓɓe ɓen timminta neɗɗanke on. Ko ɓen yiltete sa fokkiti faljugol, ko ɓen duñete e moƴƴere nde huccutuɗa e muɗum, nde fewtuɗa e muɗum, ɓen na yahu e mum wakkilo, ɓen wallitoto ma e alhaliji maɗa. No jeyaa noon e ɓen sonnaajo neɗɗanke on. Jama ɗuuɗuɓe no yawi tiifi ko wiyetee sonnaajo, no ƴetti ɗum, piwum tun duncitorkum. No yawa dolokum, no yawa paɗal, no yawa laɓi, no yawa miranhu. Koko heɓata haaju e mum, ɗa ɓanni takko ma, nde heɓuɗa haaju e mum wo, ƴetta duncitora haaju ma ɗon, sa gayni liɓa ɗon feƴƴa. Tuma haaju ma kadi yani e mum wo, awa. Buy ko ni ƴettiri sonnaajo, ko ni waɗiri haqqille mum, ko ɗum ɗo woni sonnaajo. Sonnaajo no feƴƴi ɗon, ya akhi. Sonnaajo, sa ndaari yimɓe kelɗuɓe ɓen, e baŋŋeeji ɗin fuu, woni ka ka ganndal, woni ka ka jawdi, woni ka ka laamu. E baŋŋeeji ɗin fuu, sa ndaari hay annabaaɓe, yani wonɓe yeeso ɓen, ka ɗuuɗugol heɓugol, yani nananɓe ɗum, e jaɓanɓe ɗum. Sabu annabaaɓe no ɓurdi ɗon kañum kadi. A laara tawa o tigi sonnaajo hino moggo makko non. Sonnaajo no moggo makko non. Imma ɓeyngu makko, ma ɗum nene makko, ma banndiraawo makko. Kono haray ɗo goɗɗo hino wonani mo ka suudu, no woni takko makko, hino e lonto mo e alhaaliji makko ɗin e ɓaawo makko, hino hiwa mo, hino watti ila e piiji makko ɗi kanko o ɗuuɗata wattude ila e muɗum. No jeyaa e ɓen sonnaaɓe hawrindinaaɓe e ɗon, yani hawrindinaaɓe e waɗugol golle muɗum ɗen, o sonnaajo Nulaaɗo ɗo, sallallahu alaihi wasallam, Khadija radiyallahu anha. Oɗo watti kon taw o yiɗuno Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, giggol laaɓungol. O ƴetti jawdi makko ndin, o waɗi fii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O waɗi kadi haqqille makko ɗen e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O woni kanko ballo arano o. O woni kanko sembinoowo tigi tigiijo on. O sonnaajo ɗo, o siforno ɗum ɗon ko atti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonde taw annabiijo. Ɓaawo non ɓe wonde kadi annabiijo, ɓa hino ɗo ko fewndo ko humpiti annabaaku ngun won fewndi ɗen ɗo ni. Ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yiltiti ɗon ka suudu, te no wondi e ɗenƴere, wi, "Walle lam heɓa ko mi suddo." Sonnaajo o naali e tefugol ko honɗum, o waɗi taw ko lannda kon. O walli Nulaaɗo, haa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam deeƴi. On sey Nulaaɗo non sifanii mo ko feƴƴi kon, wi'i mo non, "Huliide ɗum ɗo de, ɗenƴini ɗum, aanini ɗum." Ɗum e woɓɓe no ton ko jooɗagol hulla, wi'a kañum heɓi problème, moodi mum ɗenƴike, ayɓe ɓen jokki ɗum, naati ɗo yaltiɗa. Kono oɗo sonnaajo, darnde makko nde wonaa nden darande ɗon. Ko darande ittoowo kulol, darande e tabintinoowo ɓernde nden, darande wallitotooɗo. O wi'i, "Kalla, wonaa non, kulol hay huunde alaa ton, ta hulu hay huunde heɓataa ma." O wi'i, "Wallahi, mi wondiri Allah, ma yukhzika Allahu abada. Allah hoynataa ma pooma. Allah fanɗintaa fii ma. Allah waɗataa ma, waɗataa jaasere e maaɗa." Ɗum non naa hannde tun, naa kadi janngo, ko few an on fii maaɗa on jaasere alaa ton. Ta huunde aanina. Ngol konngol ɗo, ngol ɗo no hewta e ɓernde ka tiiɗi. Sabu ngol ɗannina yiite huɓɓunge nder ton. Ngol ittay annde. Ko aanuɗaa wo, ko aanuɗaa. Sa wowlanii mo yiɗuɗaa, mo hooliɗaa, annde maaɗa nden, o inni ma, "Aana hay huunde non, ɗum ta considère ɗum." Ɗuytanto ma ko ɗuuɗi e problème maaɗa mo rondiɗaa on. A wontay sikkitiiɗo, est-ce que taw problème noy ɗum ka alaa? Si woni a iwaali e mum few, ka ɓernde ma tan. Ɗum no setti e sa wowli to, o tiwi, "He, ndaara ko goonga." O wonay sifanagol ma, kaarijo heɓuno sifa ɗum, o wattiniri ni, battane bonɗo. Kaarijo to kay mi nanno no sife, sifa ɗum heɓuno mo, kanko kadi ko ni, ko ɗum wonno sabu makko. Si o yano marno kulol ngol 100, an a ɓeydanimo ɗum 300 ma 400, o rondike 500. Si mo anniyino gertagol no ɗum iwira e makko, hannde kadi o jebbilike, parce que o anndi o hisata. Hannde ki sa wii mo ɗum na hay huunde non, na ko tiiɗi non, hay si ɗa suti ko tana moolanaɗo, kono ka hoyfinangol mo, ka wallugol mo haa ɗuyto, ɗin konnguɗi ino wona sabu o wakkilo, o yi'ana ko tiiɗi, o darto, tana on awa hayfa, si woni o iwaali few. Haray ko wurnugol neɗɗo on ma'nawiyan woni sifa ɗum. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗuno ko wiyetee kon alfa'al. Alfa'al, yani ko yelagol, tanƴinagol tun ko moƴƴi. Wi'ugol no satti alaa, wi'ugol gasataa alaa, wi'ugol ko tanaa alaa, ko moƴƴay tun hisay, moƴƴay newoto. Ko ɗum wiyetee alfa'al. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗuno ɗum. Amma katinagol, sattingol tun piiji ɗin, mawningol satteende e muɗum, tana on waɗi ko wa kibinee ɗum, mawnina ɗum haa feƴƴita, ɗum adday lo'ere e neɗɗo, adda, yani, jaasere e makko, adda ronkugol gaynugol haaju makko. Kono so woni maana neɗɗo on, ruuhu makko on wuuri, o dartoto huunde nde o miijatanoo ko himo waawi dartaade, o heɓa kadi kutumayre, o waawa nde few. Yimɓe ɓen ko ɗon ɓuri ko serti. Ɗo ka, yani ka wuurugol maanawi, ruuhu on, wuurugol ruuhu on. Ko ɗo serti jama on ka ɗaɓɓere ganndal, ko ɗo serti jama on ka ɗaɓɓere jawdi, ko ɗo sennindiri jama on ka ɗaɓɓere laamu. Parce que ɗiɗo piiji tati ko lanndiiɗi doole, lanndiiɗi muñal, lanndiiɗi wakkilaare. Ko yer ko Allah winndan ma kon ngo heɓata. Kono non sabu on ko muñal ngal, wakkilaare nden. e soobe on e maaɗa. Gandal ngal buy fokkitay, buy nangiday, kono ɓe ronka fotude ka muñal, sabu gandal ngal landi muñal njanal. Ɗuuɗuɓe muñal ɓen yaha haa yewtoya. Hawruɓe muñal ɓen yaha haa e saa'i haɗa ɗon. Fanɗuɓe muñal ɓen yaago kuni wiya no satti. Ayi alkaare kaari ronkuno. Kaare, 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 ko hano kaari yawno. Min mbiyete mi hewti ɗo. O eɓɓa hoore makko e yimɓe lo'uɓe. Amma neɗɗo wuuruɗo maana on, o enne na kaari gaynuno. Min kadi ko mi neɗɗo sifa makko, mi gayne. Mbiɗo anndi neɗɗo mo min janngidi, Cheikh Sharafuddin, Yalla pooɗu balɗe makko ɗen, ɓeydanamo mo cellal. Ko on ñande, ko on o ñandi, ko on o qiisino e mum. Ñande goo meɗen yewta fii matière amen ko min janngano, madda no wiye Shatibiya, ko yowndiri e qira'at. No metti noon fii moƴƴa ko ko hunjete fof muɗum. Min gerdayno e mum haa no he ɗon sattigoy. Haa ñande goo meɗen yewta tun, o wi, "He, na kaarijo gayno ɗum?" Ɗum ko Cheikh Sharafuddin o wi. O wi, "Na omo gayno ɗum?" Mi wi, "Hii." O wi, "Ka on gayni ɗum, enen kadi en gayne." Hari woɓɓe e amen décidi changugol faculté on, yaha e faculté goo. Buy waɗay ɗum. Kono ɗum woni sabu buy e amen heddi ɗon. Wakkili haa yaltoy. Yaltoy gayni few. Idan, hoyfingol piiji ɗin, sattereeji ɗin e piiji ɗin, no newina ɗi. No wayi wano noon kadi ɗuɗɗingol moƴƴere nden e piiji moƴƴuɗi ɗin. Ɗum kadi mawninay ɗi, e rimina ɗi piiji moƴƴi goo kadi. Ko ɗum waɗi si neɗɗo yiyama no wakkili, ko wiyete kon ɗum koye wakkili. Ɗum ko aada men noon, kono buy jooni no yawiti fii ɗum haa ɗum fof ko e ɓantugol ruuhu neɗɗo on jeya. Ko huunde himmunde noon, ko huunde hittunde noon. E wonande kala golle ɗe neɗɗo on nangi. Sonnaajo on o wi, "Allah ɗo hoynataama pooma." Wi'ugol mo pooma, ɗum ko waɗugol e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wondema wonaa hannde ɗo fii ɗum ɗo heɓiima, wonaa si ɗum ɗo heɓoyiima janngo ma faɗɗi janngo ma ñannde goo kadi. An e hoyeende, ɗum on waynondiri, ko waɗata o waɗay, kono ko jam tun wonata, moƴƴere tun wonata, teddungal tun e ɓantal wonata. Ka ɓeydugol deeƴingol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, himo addande Nulaaɗo dalil. Khadija na annduno ɗo diina hay huunde. Ko wuurnoɗo ngurndan yimɓe mum, soobee mum on ko argo rewa sanamu, ko ɗum ɓuri wonde soobee on e mum. Telen makko wiyetee dewal, ko ɗum ɓe annduno. Walaano ɓe diina na nasraniya na yahudiya. Islam on hino fuɗɗaade. O anndaali taw hay huunde e mum. Kono himo anndi neɗɗo nde ɗa yewta mo, ko ma ɗaɓɓa ka yowa haqqille ɗen. Ma ɗaɓɓa ka yowa haqqille ɗen, hara kadi ko haqqille jaɓi. Na piiji ko wiyetee khayaliyat, yani miijooji tawata haqqille jaɓata hiɗi waawi wonde. Tawa ko wowlugol huunde wuuraande, huunde nde haqqille ɗen jaɓata wiya, "Hii, o ko wowli ko, ko goonga, sabu o wowli huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari." On sey o wi, "Innaka la tasilu rahim." Sabu tabiti wondema an, wallahi ko a jokkoowo enɗam. O wi ɗum Nulaaɗo. O wi an, Allah hoynataama pooma. Fii honɗum? O wi an ko a jokkoowo enɗam. Ko a jokkiiɗo e enɗam mum. Ko a moƴƴiiɗo e maɓɓe. Ɗum ɗo holli wondema jokkagol e enɗam ko jikku mo Lislaam tawi. Islaam on ko waɗi ko ñinnugol mo, tabintina mo, sembina mo, mawnina fii makko. Yowindira njoddi tiiɗundi e makko. Ɗum ɗo ko jikku Nulaaɗo non, sallallahu alaihi wasallam, jokkagol e enɗam mum. Wa tahmilul kalla, hiɗa rondito satteende. Fii huunde no satti, a wonaali wallinoowo ɗum. A ronditoto ko maaɗa, ronditoɗaa ko yimɓe, yani ko a dariiɗo wallitagol jamaa on. Holli wonde na enɗam maaɗa ɗan tun. Ka wiɗo tasilur rahim, jokkugol enɗam ɗum ko ronditagol satteende. Ɓaa e nder enɗam maaɗa, hino ton yimɓe ɓe moƴƴaa jikku. No ton ɓe ɗuuɗaa needi. No ton yimɓe wudduɓe ko neewuɗaa ɓe waɗande. Kamɓe huunde iwata e maɓɓe hewte. Si woni hewtete e maɓɓe ko boni tun, konnguɗi bonɗi e kuuɗe bonɗe. Ɓen kadi hino nder ton. Kono yani muññagol ma ɓen, ɗum ko ronditagol sattende. Ƴettugol ko maɗa kon okkora ɓe, ɗum ko ronditagol sattende. Wallitagol ɓe haaju maɓɓe, ko ronditagol sattende. O ɓeyditi ɗo noon wondema Nulaaɗo sa sallam no rondito sattende, hollugol wonde awa ɗum na e enɗam maɓɓe ɗan tun ɓe waɗata, bal ko kala neɗɗanke, kala haton jinɗo e ballal, kala haton jinɗo e walliteede, an hiɗa wallito ooti. Woni ka enɗam ma o jeya, woni wona ka enɗam ma woni ko o jeya. Wa taksibu al ma'duma. Defte goo haɗa ɓe waɗi wa tuksibul ma'duma. Ko nden masande ɗon min hari mi hunji. Wa tuksibu al ma'duma. La Allah hara ɗi ɗi no hiɗi selli. Wa taksibu, hiɗa faggito, so en ƴetti masal ngal ɗo, hiɗa faggito al ma'duma, hunde nde woodaka. Yani an hiɗa faggito, hiɗa ɗaɓɓa haa heɓa hunde nde woodaka. Ko honɗum woni ko faandi ɗo? Ko jikkuuji ɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam siforno ɗin telen ma yimɓe ɓen. Fewndo nden ñande, siforɗo moƴƴere e ko ɓuri ɗuɗde alhaali muɗum hari ɗuuɗa. Na fere siforɗo moƴƴere e alhaali mum fuu. Fewndo nden ñande. Amma Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, alhaali maɓɓe on fuu ɓe siforno wonugol moƴƴuɗo. Woni ko e yiɗuɗo ɓe, woni ko e añuɗo ɓe. Woni ko e enɗam maɓɓe, woni wona e enɗam, woni ko toso, ko woni ko njano. Ɓe siforno moƴƴugol jikku e o tigi. Ɓe tefa o tigi ko honɗum waɗi ɓe ma honɗum wi'i ɓe. Kamɓe ko ɓe tefi ko honɗum ɓe waɗi e ko honɗum woni ko ɓe wi'i. Kono ɗon himmi ɓe. Ko ɗum waɗi jikku moƴƴo ɗuuɗugol ɗum e neɗɗanke tawno tawi ɗuuɗa, hakke ko ɗum saɗi, araw si hunde saɗi nde fanɗi, ɓe wi'ay nde nde ala. So woni kadi nde heɓike nde ɗuuɗi, ɓe wi'ay fow ko kayre. Ko sabu ɗum nene Aisha wi, Nulaaɗo hoorayno sabboro suumaye ndu fow, kana yasumu Sha'bana kullahu. Ko tawi ko faandi, ko ɓurɗude kon e mayru, o fenginir ɗum wi'gol, kana yasumu Sha'bana illa qalila. Kam, ko noon ɗon ko aada maɓɓe. Si huunde ɗuuɗi, ɓe wi'ay fow ko nden ɗon. Yani, hinde woodi awa haa timmi, hay so woni timma. So woni kadi fanɗi haa saɗi, ɓe wi'ay ko huunde nde alaa, nde woodaaka. Idan, sabu tawde ɗuuɗugol moƴƴugol alhaali ɗuuɗaano e yimɓe ɓen, fewndo on say. Tawi noon ɗum hino woniri noon kañum e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino faggitoo huunde nde alaa. Ko ɗum woni moƴƴagol e kala haton jinɗo e moƴƴede e muɗum. Woɓɓe firiri konngol ngol, wa tuksibul ma'duma, ɓe wi hiɗa okkora on mo alaa. Hiɗa okkora on mo alaa. Yani mo haton jini, tawi hiɗa jogi, a ƴettay jonnaa mo, ko noon siforɗaa. Maanaaji ɗi no hiɗi selli. Ɗi ɗiɗi no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino siforno. Ɓe siforno dokkal ko ɗuuɗi, ɓe siforno moƴƴugol jikku, sifitorgol jikkuuji ɗi woodaano fewndo on say e yimɓe ɓen fayda. Wa taqri dayfa, hiɗa teddina koɗo. Hiɗa teddina koɗo. Teddingol koɗo kañum kadi ko huunde nde Arabu lollunoonde e maɓɓe. Ɗum ɗo harno lolli e maɓɓe. Goɗɗo e maɓɓe si heɓiino koɗo, o teddinayno mo. Wano woni noon ko yiɗuɓe manteede, yiɗuɓe wowleede fii mum, tentini fewndo on say. Wi'gol ikhlas fewndo on say hari ɗum anndaaka, na fewndo Islam wona ko fewndo jahiliya. On say hari neɗɗo on ko waɗirta huunde nden ko fii imma yo o yoɓe, yani yo o hettu, mo waɗani on yo yoɓitu mo, maa ko fii yo innde makko nden wowle, o mane, ɗum yuɓɓe e gimɗi yime, gimɗi mum no woodi. Okkaynooɓe ɓen e Arab fewndo jahiliya no anndaa, ɓen ko anndiraa ko gimɗi yima ɗin fii maɓɓe. Lollirnooɓe ƴaanugol e wawugol hare e ɗuuɗugol yarugol beere, ɗum kadi ɓen kan no anndaa. Ɗum fof no yuɓɓaa e gimɗi, no yimaa, hiɓe waccaa. Idan, Ɗum ɗo kadi ko jikku, wano wonirno noon hino annda e maɓɓe, yani kamɓe Arabu ɓen fewndo on say, Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hari hino yeeso teri e maɓɓe. Wa tu'inu, hiɗa wallito, ala nawa'ibil haqqi, e moƴƴereeji yanuɗi, yani moƴƴereeji fewndiiɗi. Yanugol ngol ɗo koko fewnditi, ko yaltiti. An nawa'ib ko jam'u na'iba, ko ɗum woni nazila, huunde yanunde. Wono wirte noon ko yani no firta ko saati. On yani ɗon, ko ɗum ɗo woni ko faanda. Na ko yani waali ka leydi, koko fewnditi. Jooni noon nde tawno huunde fewnditiinde, na be tun nde wona moƴƴere, nde wonde hinde wona bone, ɓay wonde noona ko fewnditi kon ko tooñugol yimɓe, ko yanugol e maɓɓe, jaɓa ɓe jawdi ma itta ɓe wonkiiji. Khadija radiyallahu anha o sifori Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko moƴƴi kon, o wi an ko a wallitotoɗo e kala moƴƴere fewnditiinde. Ko ɗum woni wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Hiɗa wallito e hoore moƴƴere, e hoore goonga si fewnditike, e hoore goonga si yani. O sifori Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗi konnguɗi ɗo. Jokkere enɗan e ronditagol satteende wakkilo e sifitorgol sifaaji ɗi ɗuuɗa, ma okkorgol mo ala e teddingol koɗo e wallitagol e hoore goonga. Sifaaji jowi. Ɗi sifaaji ɗo jowi, ɗiɗo safala wi'u ko neene jikkuuji ɗin ni. Mo sifori ɗiɗo, o tooñata goɗɗo. Mo sifori ɗiɗo, o wolata fenande. Mo sifori ɗi, a tawa e haaju makko alaa e ko goɗɗo jogii. Mo sifori ɗiɗo, yimɓe ɓen fof yiɗa e mum. Giɗo makko e gaño makko holla e mum giggol. Luttino honɗon e ɓerɗe jama, mo ɓe wonda toon e ko wondi kon. Tawa ɗon ko moƴƴi miijanii mo, o wonda e fottere. Tawa ɗon ko boni miijanii mo nder ga, yiite ngen huɓɓa ɗon, sunna mo ɗon haa ñande o maayi, o maayida e muɗum. Kono noon ka kene, an ko giggol tun e moƴƴere e haalaaji ɗaatuɗi heɓirta mo. Ko ɗum waɗi alaa ko hendora neɗɗanke si wonaa jikku ma moƴƴo. Ko neeɓuɗaa mo okkorde, si woni jikku on moƴƴa, fodde himo hatonjini, o jaɓay ko okkortaa mo kon. Kono ko himo jaɓa huccay tun, o pooɗane toni, o wole haalaaji, to ndaaro ko watta ko. Ko ɗo ɗum haaɗi, o si huunde kaari, huunde kaari yani, sifa ɗum tun. Kono so woni a jikkinike jikku moƴƴo e tele ma jama on, jama on fof yiɗete. Enen noon hannde ko fewndo Islam wonɗen, en waɗata ɗum feewugol giggol hay e gooto. Ko giggol Allah ngol neɗɗanke on ɗaɓɓata, rida Allah, wela e Allah on. Si Allah yiɗiima, o yiɗinte tagoore makko nde fof. Malayka e neɗɗanke fof yiɗete. Khadija radiyallahu anha, o janti ɗi jikkuuji ɗo e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sikki alaa si ɗiɗo deƴƴinno Nulaaɗo, ɗi deƴƴinno Nulaaɗo. Kono o yondinoraali ɗum, o haaɗaali ɗon. Ndaare ballal makko ngal, ndaare darannde nde o darani nden Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Na wiigol, "Ayi ko min ittirɗaa, ayi ko min waawɗaa, hay goɗɗo maƴin ma ka yaasi, a hawka e conci ɗin." Na sifa ɗin haalaaji, o ittiri kulol ngol e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko sifa ɗi konnguɗi ɗo. O haaɗaali ɗon, honɗum o hikkini ɗon? Fantalaqat bihi Khadijatu. Khadija huccitidi, immodi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum woni o ƴetti Nulaaɗo, o wi'i, "Immo mahen." Honto? Hatta atat bihi, haa o ardi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, Waraqata, o neɗɗanke ɗo, gorko wi'eteeɗo Waraqa ibnu Nawfal, on ko ɓiɗɗo wi'etenooɗo Nawfal ibni Asadin ibni Abdil Uzza, ko innde maama makko e manta makko woni ɗo. O neɗɗo ɗo wi'eteeɗo Waraqa ibnu Nawfal ibni Asad ibni Abdil Uzza. On ɗon ibna ammi Khadija, on ko ɓiɗɗo bappa Khadija non. Ko ɓiɗɗo bappa Khadija radiyallahu anha, yani Nawfal ko bappa Khadija non. Khadija ƴetti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wi arma hen ka kaarijo. Ɓe ari ka on neɗɗo. Wa kana, on o laatino, imra'an, ko neɗɗanke, tanassara, o naatino e diina nasara ɓen, nasaranke ɓen, fil jahiliyati, gila fewndo jahiliya. Yani ado l'islam, Kanko o suɓino diina nasaranke ɓen, o naati e Makka. Arabu buy waɗuno ɗum. Arabu gori buy naatuno e diina nasara. Haa jooni hino e maɓɓe nasara. Wano Lubnan, Arabu, andi ko leydi Arabu non, hiɓe, ɓe mari chrétien ɓe. Lubnan. Tanjini tun haa Palestine, haa telen Suria, hiɓe mari. Wano Égypte, hiɓe mari chrétien. Idan, ɗum ko neeɓi ko fuɗɗi. O neɗɗo ɗo, o naatuno e diina christianisme on, fil jahiliyati, fewndo jahiliya. On zaman ɗon fof ko jahiliya wiyete, hay fii christianisme no wooduno, yahudiya no wooduno. Fii honno, ɓa hari diina kan ka waylaama, ka ittaama e soobe, ka ittaama e goonga, ka Allah no Allah subhanahu wa ta'ala on addiri kano, ɗum ko goo. Watti ɗum, sabu tawde ko caama to ni e yimɓe ɓen jogitinoo ka. Na kan ka fewndinoo, wono Islam fewndori ɗo ni hannde. Ko majjere fewndinoo on sey. Majjere fewndinoo on zaman ɗon. Ko ɗum si zaman on wiyete zamanul jahiliya, zaman majjere. Wa kana, o laatino, yaktubul kitaba al ibraniya, o windayno deftere nden. Ibrani ko haala, ka wiye hébreu. Nden deftere Ibraninkoore ɗon o windayno nde, ko ɗum woni Injil maɓɓe on. O wi, "Fa yaktubu", o winda, "minal Injili", e Injil on, o winda ɗum bil Ibraniya, e ka haala Ibraniya ɗo. No sa inni anglais, ma sa inni espagnol, ko inde haala Ibraniya. "Ma sha Allahu an yaktub", kon ko Allah muuyi yo windu, yani o laatino ko wawɗo ɗum, o waɗayno ɗum. O windayno Injil on e haala Ibraniya kan. Wa kana, o laatino fewndo nden ñande shaykhan, ko o mawɗo towa duuɓiijo, qad amiya, hari o bumɗi, gite ɗen yahi ɗe ciyiwde. Fa qalat lahu Khadija, ɓay ɓe hewti, Khadija wi'i mo, kanko Waraka, "Yabna am, ko an yo ɓiɗɗo bappa, isma min ibni akhika, heɗiti e o ɓiɗɗo musiɗɗo ma ɗo", ko ɗum woni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Dare no Khadija yewtiri non Waraka. O wi'i mo, "Yabna am", o wi'i, "Aliya Waraka." O noddiral mo inde makko nde. O wi'i mo, "Yabna am", sabu ɓeydugol ko neɗɗo moƴƴo, anndiranooɗo moƴƴuki. Kono, si ɗa arde fii haaju ma ka neɗɗo, ko ya anndu no arda. Sa ari ko ya wolan mo konnguɗi ɗi hendorta mo ɓernde nden. Sabu ko sa waawi hendagol ɓernde neɗɗo, si o laaɓane reedu tigi tigi, si o waɗane ko nafete kon, ko moƴƴi kon. O wi'i mo, "Ko an ɓiɗɗo bappa." O holli taw ko ɓe enɗan kamɓe ɗiɗo. O holli mo kanko ko ɓiɗɗo bappa makko. Yani, an e min ko en gorol gootol. Yurmeende no haani wonde hakkunde men, ballal no haani wonde hakkunde men. Ɗum ɗon fof no soomi e ngol konngol ɗon. O wi'i mo, "Jentiti o ɓiɗɗo musiɗɗo ma ɗo." O wi'aali mo, "Heɗiti moodi an ɗo." O wi'aali, "Heɗiti Muhammad ɗo." O wi'i, "Ɓiɗɗo musiɗɗo ma." Mo ñeeñinde haa hiɓɓindira ɓe kamɓe ɗiɗo kadi. Tawata hara jooni na telebba jiha Khadija ɗum yurmen nden iwrata. Nde iwra e telemma Khadija, nde iwra telemma Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Fii yo sollitu. Fii yo ɓe heɓu e makko ko ɓe ari ɗaɓɓugol kon. Anndi neɗɗo, ko neɗɗo anndiraaɗo ganndal fewndo nden ñannde. Ɓay kanko hari o janngi nasraniya on, o naati e mum haa o woni winndoowo Injiil on, winnda ɗum kadi e haala Ibraniya. Ko neɗɗo marnooɗo ganndal. Si naa ɗum kanko ko Arabuujo, si wi'ano o winnda e ka haala Arabu, haray o mari ganndal ngo e ɗon kadi. Kono awa hay haala janana himo waawi kadi o winnda Injiil on e muɗum. Idan, ɓe ari noon ka on, hiɓe hatonjini e ballal makko. Ɓe hatonjini kadi ko towɗo duuɓi, o wuuri ko juuti, mo mari expérience ngurdam moƴƴa. Ɓe hatonjini ko wallitooɓe. O noddiri mo ɗi konnguɗi ɗo, o yewtiri mo ɗi konnguɗi ɗo fii hendagol ɓernde makko nden. O wi, "Heɗiti ɓiɗɗo musiɗɗo maaɗa on ɗo." Naam, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓiɗɗo musiɗɗo makko, sabu ɓe fof maɓɓe ko kamɓe Quraysh on, kamɓe gorol gootol ngol Makka ɗon. E Waraqa, fa qala lahu Waraqatu, Waraqa wi'i mo, wi'i Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Yabna akhi, ko an yo ɓiɗɗo musiɗɗo an, maada tara, ko no yi'uɗaa?" Ko honɗum heɓuma? Fa akhbarahu, humpitimo Rasulullahi, Nulaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, khabara ma ra'a, kumpital ko o yi'i kon. Nulaaɗo jantanimo, feƴƴiri ni, feƴƴiri ni, feƴƴiri ni. Mi yi'i ɗum ɗo, mi nani ɗum ɗo, ɗum ɗo heɓi lan. Fa qala lahu Waraqa, kanko Waraqa, o wi'i Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Hadha namusu, o namus ɗon, ko kanko woni alladhi nazzala Allahu ala Musa, on mo Allah tippinno e hoore Musa." Yani, konko arma ɗon, ko ɗum aruno Musa alayhi salam. E namus ko kalima mo fira piiji buy. No jeeya e ko firata sahibu sirril khair, yani jon gundo moƴƴere. Jon gundo, yani halfinaɗo gundo, hara kadi ko moƴƴere. No tawa e ko kalima ɗo firata. E Jibril non ko non sifori, ko o jon gundo moƴƴere kadi. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala waɗimo nulaaɗo muɗum on e nulaaɓe muɗum ɓen. Waɗimo kanko jonneteɗo wahyu on, wahyu on ko gundo. Nde Allah no wahyina e Jibril, hay e goto haray anna ko Allah subhanahu wa ta'ala on yewtimo. Ɗum ko gundo non kadi ko moƴƴere. Jibril naɓa ɗum ɗon hewtina ka wiya yo naɓu ɗon. Idan o wi ko o namus ɗon tigi, konko arma ɗon, ko ɗum ɗon tigi wonno ko Allah tippini e Musa alayhi salam. Waraqa yeti ɗo nulaaɗo. O holli bo taw, na e probléme wonɗa, ande hay hunde ala e ma. Koye moƴƴere wonɗa, sabu ko ko are ma ɗo ko ɗum arno Musa. Musa noon anda ko annabajo, ko nulaaɗo. Ko neɗɗo tedduɗo, ko neɗɗo kohojo. Idan, ɓay tum woni on arno ɗon, oɗon arima. Ko woni a heɓa liw, an kadi a heɓay ha on daraja on ɗon. A hewtay ɗon. Ko woni a heɓa liw, a hewtay ɗon. Tawi noon Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino feƴƴi Musa alayhi salam. Nulaaɗo ko sayyidul mursalin, ko almami maɓɓe, ko o koho maɓɓe. On sey o watti ɗon, "Ya laytani fiha jada'an." O wi, "Hara nun, hara nun, mi wonayno fewndo on sey ka ngurdan hara ko mi suka. Hara ko mi neɗɗo suka heccuɗuɗo." Ceerno Jon, o firti on kalima ɗon jada'an. O wi, "Ay, ko woni ɗum, qawiyan jaldan, tiiɗuɗo doole e yeɗɗuɗo." Waraqa woni ngol konngol ɗon. O wi, "Hara nun, mi laatotono fewndo on sa, yani nde ɗum ɗo no feeña, hara miɗo ka ngurdam, miɗo wuuri, hara kadi ko mi suka. Hara na mi fewndi ɗo e o alhaali nayewu ɗo e mbonɗan ɗo." O watti ɗon, "Laytani akunu hayyan, laytani," ay haananino lan, hara nun min mi laatotono hayyan ko mi wuuruɗo, yani hara mi tawete mi maayaali, "id yukhrijuka qawmuka," tuma nde yaltinay ma yimɓe maɗa ɓen. O yewti ɗum ɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi ko ko arma, ko ɗum tigi arno Musa alayhi salam. O wi hara nun mi laatotono miɗo wuuri fewndo nde o fiyake maɗa ɗo no feeña. Nden ñande ka ɓe on ɗon hari feeñaali. Ko Khadija tun e Waraqa hande. O wi hara nun miɗo taweteno. Nden ɗo no feeña, hara kadi ko mi suka, ko mi heccuɗuɗo. O wi layta nun mi wonayno miɗo wuuri nden ñande, ñande yimɓe maɗa ɓen yaltinay ma. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah maaki, "Awa mukhrijiyahum," e ko ɓe yaltinoɓe lan? O landimo, landal wondungal e ngalaw, landal wondungal e ande. Landal tindinowal wondema ɗum ɗon no lutondiri e ko hanno wadde ko. Si woni ɗum waɗi, hare ko hana waɗude waɗi. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e hakkunde yimɓe muɗum ɓen, ko yiɗaɗo, ko nananaɗo, ko accanaɗo, ko teddinaɗo. O wi, "Min siforɗo ni hakkunde ɓe, aroyede ɓe yaltinimmi, ɓe raɗomi." Min jiha, e jiha go kadi, Waraqa en ni ko konko arma ɗon, ko ɗum arno Musa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no andi Musa ko annabajo Allah. Ɗum no lolli e hakkunde jamanu ngu. Idan, ɗum ngol konngol Waraqa ko firi, ko an kadi ko annabaku ngu won ma yalde. Nulaaɗo non ngalɗi, Waraqa wi ɓe yaltinay mo. E ɗum ɗo heɓay ɓiɗɗo maɓɓe, musiɗɗo maɓɓe, aade maɓɓe, tawa kamɓe ko ɓe jaɓɓorta ɗum ko yaltingol mo raɗo. Ɗum ɗo fof no soomi e landal Nulaaɗo ngal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qala, kanko mawɗo on o wi'i, "Na'am, hii, ɓe yaltinte." Lam ya'ti rajulun, o wi'i mo, gorko hay e gooto addaali qattu pooma haa hannde, bi mithli ma ji'ta bihi, sifa ko ko adduɗaa ɗo, illa udiya, si wonaa o añaa. Hay e gooto e nder taariha neɗɗanke on addaali sifa ko ko adduɗaa ɗo, ardaali sifa ko ko arduɗaa ɗo, si wonaa o añaa. Waraqa wi'i ɗin Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko non woniri, ndaare qissa annabaaɓe ɓen ka Alqur'aan. Ndaare e yimɓe moƴƴuɓe ɓen ka hoore leydi Allah ɗo, jannge qissa karamokooɓe ɓen. Ndaare hay wuuridaaɓe e meɗen ɓe fewndo ɗo hannde. Kala immiiɗo wi'i yo Allah tun rewe, shirku yo walline, ko boni kon yo walline, sunna on tun yo jokke. Hara hay huunde jillaali e ɗum ɗo. Ndaare si tawi o heɓay yiɗeede e yimɓe ɓen ka adande laawol. Ka adande laawol marsata, si naara ɓen ɓe o tawi ɗon, ko e ɗum o tawi ɓe toode. Kadi mo tawi yimɓe e ɗum ɗon, o arata o wi'a ɓe ɗum ɗo, en o arata o wowlirana ɓe ɗum ɗo nii. Si o ari ko waɗugol ɗum ɓe yi'a, holla ɓe ko ɓe heddannooɓe ɓe annda. Kono sa tawi yimɓe na on alhaali woni, a wi'i ɓe wonen e ɗum, ɓe fuɗɗoya taw unsagol, "Menen de nani men anndiri. Ɗum ɗo menen ko hesunde men, na ɗum men maandi, men na ɗum men tawi mawɓe ɓen e mum, na ɗum menen men accira." Ɗi konnguɗi ɗo, ko ɗi ɗo fuɗɗorto. Haa yahoyo noon e soobee on. Sa sikki ɗum marsa, na ko sikkuɗaa ɗum. Hay ɗum ɗo marsa, ɗaɓɓu ka yaara. Haa wattaɗaa wiyeede, "Men yaltinte ɗo, a accanay men ɗo." Mo ɓe heɓay ɗin konnguɗi ɗon, won Waraqa wiiri noon, hay e gooto ardaali e sifa ɗum ɗon, si wonaa o añaa. O wi, "Wa in yudrikni yawmuka," si woni ñalaande maaɗa nden tawi lan, yani, tuma ɗum ɗo feeñi, yimɓe maaɗa ɓen añu ma. Ɓe woni e waɗugol ko gaño waɗata mo añi kon. No waawi wonde hara ko ɗum ɗon ko faandi yawmuka, yani ɗin ñalɗi ɗon, on saa'i ɗon, on zaman ɗon. No waawi wonde hara ko ñalaande yaltineede nden tigi, hara ko nden ɗon o faandi. La'alla hara ko konngol aranol ngol, yani on zaman maaɗa ɗon. Si woni on ɗon tawi lan, ansurka, mi wallete, nasran mu'azzara, ballal tiiɗungal. O fodi ɗum Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Thumma refti, lam yalbath, tonngitaali hannde kadi, yani balɗe seeɗa ni, e tonngitaali Waraqatu, kanko gorko o, an tuwuffiya, si wonaa nde tawata o maayi. O wuuraali ko juuti ɗon hannde kadi, ka muran ɗum fuɗɗoto feeñugol ɗon, tawi lajal makko ngal timmi, o feƴƴini. Wa fataral wahyu, wahyu on kadi e taƴi. Yani, Jibril artaali hannde kadi, Alqur'aana tippaaki hannde kadi, wahyu on taƴi. Yowondira noon e maayugol Waraqa, ta goɗɗo faamu ɗum ɗon ton. Yowondira. Ko woni ɗo, oɗo Ceerno Joom, o jantanto en woni piiji ɗin no yaari noon. O wi wondema ɓay ɓe waddi ɗum ɗo, Waraqa yewti Nulaaɗo ɗi konnguɗi ɗo, ɗiɗo hiɓɓondiri e ko Khadija yewti kon, tawi fondo heɓino deeƴira. O fodi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde fodoore ɗo, Nulaaɗo anndi e déjà gila ka fuɗɗo e ɗo ino mari ballo. Khadija waɗi ballal ngal darodi e makko. E o mawɗo ɗo kañum kadi walliri mo ɗi konnguɗi ɗo hollugol mo na e problème o woni. Holli mo kadi wonde, awa ɗo ko tiiɗi soobe wonɗa e addude, huunde kadi nde añeteɗa e hoore muɗum. Fodii mo noon kadi si ɗum ɗon fewndoyke, o walloyay mo ballal tiiɗungal, kanko e fewndagol mo noon. Ɓaawo, yani, ɓaawo o yelaade yo taw nden ñande ko kecco, hay fii ɗum ɗo wonata, ɗum ɗon ko hollugol tun wondema ko huunde ko hatonjinde e doole, hatonjinde e haqqille njane, e hatonjinde e ko naɓa ɗum e hoore soobe. Hatonjinde e ko naɓa ɗum e hoore soobe. Wonti ɗon tun, seeɗa ni, saa'i seeɗa ni, yani balɗe ñalɗi seeɗaji ni, kanko mawɗo on o feƴƴini. Watti ɗum kadi hawrondiri wahyu on taƴi kadi fewndo ɗon. Jibril artaali hannde kadi wahyu tippaaki e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. La'alla en yondinora e ɗum ɗo. Kay feƴƴa seeɗa. Naam. Tayyib. Tayyib. Haray, musidɓe tedduɓe, nubuwa on, annabaaku ngun, ko ni fuɗɗori e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Huunde fof noon, so woni nde fuɗɗike, haray ko gokkun ni, ko seeɗa seeɗa njanɗirta. Si heɓike, ko tammbitoo ɗum. Nulaaɗo noon, sallallahu alayhi wa sallam, ko o tammbitaaɗo, bii ka segonduuji makko arani. O darsu no holla en wondema ta yawito hay e gooto. Ta yawito hay e gooto. Ballal ngal wonde ka iwante ɗon ka a sikkirta. Ɗum holli wondema ko Allah woni e wallude. Ko feeñi kon ka kene ga ko sabuuji tun. Hombo walli ɗo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam? Ko ɗiɗo. Ɓe sunna haya ton ko wallini kon, ko holli kon, ko wondema, yani ko feeñi kon e alhaali muɗum, na ɓe marɓe ballal hatonjinaangal tigi tigi. Ko ɗum woni ko sonnaajo e mawɗo nayeejo bunɗo kadi watti ɗon. Neɗɗo hay ko suka jon doole tiiɗuɗo, si woni ko bunɗo, o kontataake e wallitotooɓe. Si wiya tawni ko kanko woodi ɗon, wiyete hay gooto alaa toon nani. Mo wiya kaariji no toon, ɓe, a, mo ɗon neɗɗo jooɗi nokku gooto mo yiyata. Hara noon le ko suka moolanaaɗo ka doole. Si woni noon ko nayeejo kadi mawɗo watti ɗon. Kono ndaare ɗo, ko hollata ko wonde doole ɓanndu ndun wonaa ɗen tun woni doole. Ɗen ko ɗen woni doole sakkitore ɗen e ko neɗɗanke hatonjini. Neɗɗanke ko hatonjini kon ko haqqille, haqqille ɗen. Haqqille noon, ɗum ko haanaa ɗum dankeede si woni ɗum nafay. Dankore e kala ko bonnata ɗum, kala ko nawninta ɗum. Woni ko nawnaaje hissiije ɗen, so'eteeɗe ɗen, yani woti woɗɗito ñaamugol kala ko bonnata ɗum haqqille ɗen. Woni ko nawnaaje maanawiije ɗen, ɗen ɗo noon ɓuri dangereux naade, ɗen ɓuri hulɓinaade. Haray hannde noon ko bonnata haqqille en no ɗuuɗi e yaasi on. Neɗɗo on yo wakkilo, o rento e ɗum, o pottito. Alaa noon ko wallete haa haqqille maaɗa ɗen wuura wa ganndal ngal. Ganndal sariya ngal kadi. Qala Allahu ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ngal ganndal ɗo ƴoynete kon, ko ngal findinay ma kon, ko ngal wurnete kon, wurna haqqille ma ɗen, wurna ruuhu ma on kon, ko Allah tun anndi ittiri muɗum. Ko ɗum waɗi, si neɗɗanke on no haani wakkilaade, o jannga. O jannga e hoore soobee, o faama. Tentini enen ɓe sukaaɓe, wakkilo e jannge moƴƴa. Watti ɗum, neɗɗanke yo suɓu ko hombo o resata. O qissa ɗo holli en wondema sonnaajo na mujarrad piihun duncitorkun. Sonnaajo no mari mawqif, no mari place muɗum e communauté on. Sonnaajo mari place muɗum e communauté on. Ndaare ballo arano on wonande l'islam ko sonnaajo. Ballo arano on wonande l'islam on ko sonnaajo. Sabu ko ko Khadija waɗi ɗo, na Nulaaɗo o walliti fii ko moodi mum. Yani, ballal ngal na fii innugol ko hakkunde aaden e moodi mum. Ballal ngal ko wallitagol Nulaaɗo e hoore golle ɗe Nulaaɗo jokki. Honno no wonɗen golle, honno woni ɗum muraadu? Ko Islam on. Inan ngal ballal makko ɗo ko l'islam woni ko walliti. Haray, ta goɗɗo fanɗi, tawno on no fanɗini fii sonnaajo, yo ɓorto on dolokke ɗon. E ta gooto fanɗi fii maɓɓe, ko kamɓe woni ko timminta ngurndan meɗen ɗan. Taaro ka suudu seede mum, si pense on ko fanɗi o waɗi ton, muraadu ma no fof jiiɓoto. Hay ɓe gollidata ɓen ka yaasi, pense on ka suudu battinoya e maɓɓe. Ko ɓe annda ko ɗum sabu maɓɓe on ko anndude, kono hewtay ɓe, tampinay ɓe, bonnay golle ɗen, sabu yeddondiral waɗungal ka suudu. Idan haray noon, neɗɗo noon, ɓay noon a anndi oɗo ko gaso wonde ballo ma, suudu ko hombo resata. Resu neɗɗo yeɗɗuɗo, neɗɗo anndiraaɗo jikku moƴƴo, neɗɗo diina, no Nulaaɗo sa sallam maaki noon, "Fadfar bi dhati dini, taribat yadak." Haray sonnaɓe kadi, yo anndu wonaa ɓe addaaɓe ka suudu, E wa piihun duncitorteekun, kañum hay fus waɗata, ko yo ƴette waɗine, taw woni on sonnaajo. E hino Khadija radiyallahu anha, o ko sonnaajo sifa sonnaajo fow, telen makka tagudi. E hino darande nde o darani nde moodi makko. Haray sonnaajo ko ni hani darorande moodi muɗum. Nawe toon so moodi ma heɓi ande, heɓi suno, an ko wiigol alhamdulillah rabbil alamin, a hetta e ɗon ko waɗatami kon. Wallin ɗum sera to, daroda e makko ha on problème ɗon iwa. Ko ko hedditiɗa kon no hakkunde mum kay ndaro no régliron. Haray ko a darodo e makko ka wuli wo, ka weli wo. Hoyfinanamo sattendeji makko ɗin, hoyfinanamo tampereji makko ɗin, wallitoramo haqqille maɗa ɗen, wonu neɗɗo miijitotoɗo honno wallitorta moodi ma, honno sembinirta golle makko ɗen, honno wonirta sabu ha haaju makko moƴƴa, taw wonu an ko haaju ma personnel woy tun, tun, tun woni ko himmuɗa fi muɗum. Yo ɗum wonu dernier plan maɗa, sabu koye moƴƴi o si haaju makko o moƴƴi, ɓay ko ɗon ɗum woni ko iwata. Idan, hare sonnajo yo heɓu hammu njano, hammu kon ɗum, yo considère modi makko, yo ka considère ɗon fayda bobo makko on. Nde wonno bobo ma on, ko an lotata, ko an bambata, ko an ñamminta, ko an wallata ɗano, ko an kipi ɗum nder e yaasi. Hay si bobo no figide to, hiɗa ɗo hay to mawɗa leppo, ndara so fokkita unagol e hay ngay kama fokkita kaaji si ala ɗon ko lorratam, ko ni hanuɗa aynirde modi ma, sabu ko a timminowo e, yani, gurdam makko ɗan. Haray mo be yo eto anda place muɗum on. Ɗum ɗo noon holla de wonde sonnajo on koyo eto fino wontira yeeso, o ƴetta ardagol ngol, wata wonirde no. Allah wi, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa." Kono noon ɗum holla wonde ma sonnajo kañum kadi gaynta hewde de. Hiɓe gayna ko ɗuuɗi, so woni ɓe waɗi e programme maɓɓe gaynugol ko kelɗi. Amma noon so waɗi programme makko ko defugol tun ko ñaame, waalo, ƴetta téléphone o, ƴetta réseau, naata e réseaux sociaux, ko yar ɗum ɗon kadi o gaynta. So waɗi noon ko haqqille makko, o dunce ko yeɗɗi, o dunce ko yeɗɗi ka nder suudu. Woni mo ɗuuɗi gandal, woni o ɗuuɗa gandal. Eɗen andi, so watti yila e karam ko ɓe buy, ko nene muɗum neyi ɗum, kipi ɗum ha jangi. No jeeya e ɓen Imamul Bukhari, rahmatullahi alayh. Karam ko jonka hadith. Hoodere dowde, dow terire nden, ɓorngol teri teriwol ngol. Hadith no wolede ha wiye Imam Bukhari no filli mo, haray dambugal ngal o mbamatelen ɗon. Gorko fi mum no wole ha wiye Imam Bukhari no sellini alhaali makko. Haray ɗon o mbama. Ma ha wiye Imam Bukhari sellina konngol makko, fi on ɗum haray waalike. On ko nene mum ne'i ɗum, ko nene mum kipi ɗum ha jangi. Ɓen no ɗuuɗi e karamokoɓe l'islam ɓen. Haray sonnajo no mari golle njane, no mari rôle njano e communauté on. So woni o ardi haqqille makko ɗen e ɗum ɗon, wode ko waɗi ko tiiɗi. En toro subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴin fi meɗen, yo Allah moƴƴin e ɓeyngureji meɗen ɗin, yo Allah waɗu barki e meɗen, waɗa barki e ɓeyngureji, waɗa barki e gurdam men ɗan. Yo faamin en ko jangeten kon, o newinana en gollitirgol. En toromo yo faamin en sira Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o newinana en cuɗorgol sira Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka jikku, ka dewal, ka gandal. O jaɓana en ko reweten kon, o yafana en bakkatuji meɗen, o naada en aljanna. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.